assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe ayago haalirde Pindi TV jaam Allah waale moon en garti kadi hannde no gowɗen wadde kala saaha e roɓino men jayndeji hannde noon ko aljuma on mbiyama aljuma moƴƴo malaɗo on calminama kadi ɗum woni fof salminte welto kadi ko adi ɗum noon en jetti Allah jomiraɗo joom bawde baɗode wela ene welira nde rokki men sembe kattane bawal ha gartuɗen ɗo hannde plateau men gam yewtidde moon walla gam yettinde moon jayndeji men hannde en juulen nelaɗo makko Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓurnaɗo windere eɗen gardi ɗo kadi e bani men gorko mo gowɗen ardude kala saaha woni gorko mo garli Moussa Nia jaam walema jaam walema Sala Dia ko noon tigui jaam wali fade bandiraɓe heeɓiyankoɓe Pindi TV jaam walema debbo mo doɗel en calmini suɓiɓe Pindi TV gam humpito tawetaɓe nder e bawol leydi kala rewindiɓe golle Pindi TV sikki ala ko aadi bil aadi mo ganduɗa kay en piɓodiri ɗum e bandiraɓe sak subaka wonde kay kala subaka tuggude e altine ha ñalawma aljuma no mbiɗa ni arde humtidinde oɗon aadi addandeɓe kay holko jayndeji leydi Sénégal piniya Salla en garti humtidinde oɗo aadi kono kay wonan mbaynigu kadi ha wona altine ko noon tigui Moussa Nia holko ɓuuri tengtude hannde e jayndeji men ko noon tigui natal Ousmane Sonko ne tawe nder yoga e jayndeji leydi ɗi ene wayno on déclaration mo waɗi hanki jonde makko kucodiral jaynenkoɓe woni ko jaynenkoɓe leydi ndi ɓuuri artude ko ana ɗum kokoye ɓe garti e nguɗon ngeesu walla mbiyen vaccin horejo leydi ndi to palais présidentiel ɗum koye ñalawma hanki o tigui wonno ɗum ne ɓuuri jojjude walla mbiyen ne ɓuuri tentude nder jayndeji leydi ndi e o subaka ko noon tigui udditiren jayde le quotidien jayde le quotidien atti koye guittugol lefol hormongol Ousmane Sonko ene wayno ɓe mbi ko Sonko chaque rosse à son menteux ene wayno noon o Ousmane Sonko holliti tigui ko guittugol hormo lefol hormo makko walla mbiyen immunité parlementaire holliti tigui oɗon gonɗon guittugol rewnaka lawol saabu ñalawma hanki a holli a wino tigui so o hollitino so tawi immunité parlementaire makko ittama 9h05 mawno to o holliti noon ko ngol konngol o haalno mais holko fawno hen o fawino hen so tawi kayya ɗeɗon gueɗe ndewnama lawol kono Ousmane Sonko wi ko la procédure est nulle et non avenue holliti tigui guittugol lefol hormo makko rewnaka lawol woni sababu tigui o holliti o notoyta ko je ne répondrai pas à la convocation du juge faible et non indépendant ɗi ko konngui ɗi wokkiti fade oɗon juge de 8e cabinet kanko Ousmane Sonko konngui makko nen tawi nder hello jeenabo ndeɗon jayde ganduɗa ko le quotidien Sala wona ɗum ko ɓe garti ganduɗa kay ko hoore leydi to ñakki to palais présidentiel je pourrais les donner à d'autres pays africains wi so tawi ko ɓesgu Sénégal jaɓani ñesade kanko kay wawi ittude oɗon vaccin hokkita ɗum leyɗele cariɗen walla mbiyen leyɗele ganduɗa ko takkiɗen ɗum ne tawi nder heela mabɓe tataɓo kono e heela mabɓe joɓe gaari koye alhaali kulɓiniɗo kono kay alhaali jurminiɗo baɗɗo to cikki noon tawate koye nder diwan mo Dias ene wayno noon ko élève goto wasi fitani mum saga nde waɗata cours OPS ene wayno noon kan haala walla mbiyano oɗon alhaali ene tawi nder heela mabɓe jeeɓo kamɓe jeynekoɓe Madiambal Diagne kono noon tigui Moussa jabanen jayndel enquête wi ko lo baru d'honneur ene wayno noon ɓe gatti koye ngal ɗon ndeɗon jonde nde ganduɗa Ousmane Sonko waɗi ɗum hanki huccodirde jeynekoɓe ono wayno noon oɗon commission ad hoc mo ganduɗa tigui ko terɗe ganduɗa denin to assemblée nationale leydi Sénégal o holliti ko ganduɗa ko on commission ad hoc timmani saga tigui nde ganduɗa ko Bamba Dieyya woni de Moustapha Guirassy ne mbaɗi démissionné o holliti tigui commission mo ganduɗa ko terɗe jeenayyi goni hen wawa tigui ganduɗa ko ittude immunité parlementaire ganduɗa ko député kanko tigui suusi ɗiɗon kongo mon immunité parlementaire quel que soit ce qui va passer demain aujourd'hui reste intact ene wayno noon holliti ngol lefol makko horma iwani saabu tigui rewnaka to foti ittire ɗo ɗin ko kongi makko tawe nder ndeɗon jayne ko jonde tigui ganduɗa ko patam lamiɗe walla mais ko jonde junde Ousmane Sonko wadde jaynenkoɓe leydi Sénégal ɗum ne tawe nder ndeɗon jayne ko amma ɗum koye nder nden jayne tigui Y'en a marre woni Fou Malade chat on Aliou Sané gardiɗo kaɗon mbiyanno nguɗon goomu Y'en a marre kamɓe kala kongi mabɓe ne tawe nder ndeɗo jayne ɓe kolliti tigui ñande 5 lewru mars koɓe tigui seppoɓe ɗo e nder lamorgo ngo ɗum ɗon ne tawe nder ndeɗon jayne ɓe garti e ɗannal ɗe ndewani lawol ɓe kolliti kay ɗiɗon opération ngaji ganduɗa ko ma gartir kene tolno e temedde jeeɗiɗi taw ko ɓesgu Sénégal yanoɓe kay e ɗeɗon laaɗe ɗum ne tawi nder heela mabɓe jeeɓa kamɓe jaynenkoɓe enquête ko noon tigui holko jayde vox populi finiri vox populi ha joni woraki ɗiɗon kongi ndeɗon jayne enquête kamɓene kadi ɓe mbi ko baru d'honneur ou ultime défiance ene wayno tigui nden jonde nde Ousmane Sonko holliti tigui o dooli mum walla mbiyenna woni koye tigui wadde défier nguɗon laamu leydi Sénégal ɓe mbi ko je n'irai pas répondre à la convocation on convocation mo nelda walla mbiyen on convocation mo laamu leydi Sénégal hokkimo o wi tigui ko gonduɗa ko notoyta ko ɗum noon saabu immunité parlementaire makko ittaka saabu rewnaka to foti ittire ɗo ɗum tigui konguiɗi o suuti walla mbiyen jaynenkoɓe vox populi garti hen
hen no hannirta ni kono kay gonmu yana mara ene felliti tigui darade darde semmude gam jaggande hoorejo Pastef o yana mar vos marché de place Washington à la place Soweto le 5 mars ene wayno ko kongi mabɓe tawete ɗo ene wayno non ko ganduɗa ko haare nde ɓe ganduɗa ɓe tigui walla mbiyenno ko seppo tigui faade hoorejo leydi Macky Sall gam kay o pitoɗon gorko ene taweno no kongi Alioune Sané gardiɗo ndeɗo fedde continue à se lever pour que ce pouvoir puisse s'arrêter ene wayno noon ko nguɗon laamu tigui woni e ganduɗa o woni e ñingde kanko Aliou Sané hoorejo yana mar o kongi makko tawi ɗon o wi ko Macky Sall ko opposant ko ganduɗa kay ko monstre baɗo transformé en monstre kono kadi ko kongi ɗi wutkiri faade hoorle ndi wonde ko dictateur kanko Aliou Sané haala makko ne tawi nder ɗeɗon jani kono kay maître di Boza woni kay on mo ganduɗa wiyete ko maître El Hadji Diouf avocat Adji Sarr o wi ko hanki ganduɗa ko Adji Sarr huccodiri e ɓeɗon no loskoɓe tigui jaabima kongi mumen no hannirta ni o wi ko ma cliente est sûre d'elle a répondu à toutes les questions o wi ko oɗon juge kala question walla mbiyana kala namdal ngal namdi no Adji Sarr jaabima no hannirta ni ko kongi makko tawete nder ndeɗon jayde kanko maître El Hadji Diouf ko hello jooɓo nden jayde vox populi saladia ko noon tigui Moussa Niang jabanen jayde las hayso tawi arti haala Ousmane Sonko jugeant irrégulière toute procédure dont il fait l'objet ne wayno noon kala procédure walla rewino ngo ganduɗa ko guittugol lefol hormo makko holi tigui ko hunde nde ganduɗa yahani walla mbiyen ko hunde nde ganduɗa rewnaka lawol woni sababu o ko felliti walla mbiyen o tentini tigui o wona notoytoɗo e ngoɗon noddago kono kay wona notoytoɗo oɗon convocation e wiide makko kanko o ganduɗa ko kanko ganduɗa ko Ousmane Sonko teleti le doyen des juges Samba Sall, le procureur Bassirou Gueye et le juge Mamadou Seck constituent le triangle où passent toutes les corps forts. Et nous avons tatu nganda ko procureur Bassirou Gueye wonde de juge de 8e cabinet Samba Sall wonde de juge Mamadou Seck holiti ben kala ngoni ko jimande hore lindi Macky Sall ngala tigi ko mbay wade décider ko kay ender nde don jayde hela mabe jobo les nde don jayden taw hen natal odon suko debbo Adji Sarr ene woni non odon masseuse be mbi ko la masseuse cachée le tribunal bunkerise hanki tigi on darima ele yeso loskoɓe yeso kay on juge de 8e cabinet kono kay jaabimen ɗiɗo no kongi kala sala e nder ndeɗon jeyde hello mabɓe tata bo kono kay ɓe garti ganduɗa ko ñakku hoore lendi to galle lamar ngo hanki e tawtotere ganduɗa ko aya o habrirde gendiri nde woni RTS 1 ene wayno noon ko ɗiɗon kongi tigi suuti o wi ko si vous ne prenez pas les vaccins je vais les donner à d'autres Macky Sall husuti ɗiɗon kongi o wi ko so tawi ɓesgu Sénégal jaɓani tigi oɗon vaccin ene wayno noon on wawi hokki ɗum leyɗele goɗɗe saabu wonko jarani kono kay Moustapha Diakhaté ene jaabimo nder ndeɗon jayde encore une sortie de piste du président de la République ene wayno ko ɗiɗon kongi suuti faade hoore lendi ɗum ne tawi nder ndeɗon jayde laste e oɗo subaka Salamata Amadou Dia ko noon tigui jabanen jayde l'observateur l'obso ari koye natal ngo ganduɗa kayi ko ɓe mbi ko les professionnels du métier kono ko jeynega mo ganduɗa ko gana to batte tigui photo ƴetti Adji Sarr saga tigui nde yaltata e oɗon no cours d'audition ene wayno noon oɗon no ko jeynenke mo ganduɗa ko l'observateur Aliou Badara Seck kanko ko tigui ƴetti ngal ɗo natal saabu ko natal gotal jeeygal Adji Sarr ne waɗi wutte mo ganduɗa mi anda ko waksi mbiton ɗum kono kay ko wutte oolo ene waɗi kay ko ganduɗa ko ɓawli ko natal makko ƴetti max ne woni e kunu ko kanko Adji Sarr mo yalta tigui e goɗon no losko Adji Sarr tout kiri les détails de son audition par le juge ko losko yiyango tigui jeyni en koɓe ganduɗa ko l'observateur mbaɗi hen ɗum ne tawi nder hello mabɓe joyeɓo jeego miijo jeere ha hello jeene mbijo ganduɗa ko goɗon losko Adji Sarr waɗi kay ganduɗa oɗon juge de 8e cabinet ne tawi nder ndeɗon jeyde futur média e oɗo subaka ɓe mbi noon ko Ousmane Sonko haali suuti kongi ou j'accuse je n'irai pas répondre o tentini tigui o wona tigui jaahowo notiyade goɗon notago kanko Ousmane Sonko o wi mon arrestation illégale et imminente et programmée par Macky Sall o wi fewji walla mbiyen waɗi complot kay jaggede makko walla mbiyen yiɗi jaggudemo fof tirti ko hoore lendi Macky Sall ɗum ne tawi nder ndeɗo jeyde ganduɗa ko ɓe mbi ko la dernière danse dans les adversaires du pouvoir ganduɗa ko kongi ɗiɓe ganduɗa ɓe cuuti alhaali Adji Sarr Ousmane Sonko e oɗon salon sud boti lorsque yañi ko jeyden koɓe Youssou Ndour ɓe mbaɗi e oɗo subaka Salamata Amadou Dia ko noon tigui holko jeyde libération addi jeyden koɓe libération garti koye pele oɗon biteɗo Abou Oumar ar singali ko gorko mo ganduɗa ko leydi siriɓe moɓe kolliti tigui heeɓi baccalauréat mo ko hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi manam 2009 o yiɗi tigui wonde ko employé nder salon de coiffure taw ko salon pembo worɓe ɗo e nder Dakar caggal ɗum kay ganduɗa salon woni boulanger han ganduɗa
o woni gérant oɗon no boulanger biteɗo layal ene wayno noon ko lorsque yañgo ɓe mbaɗi oɗon soko sed ahmada alomzi kala koɓe ganduɗo e oɗon alomzi ɓe ɗigui ɓe ganduɗa ɓe tentini ɗum e ngoɗo hello mabɓe nayɓa kamɓe jeynenkoɓe libération ɓe garti tigui wonde oɗon gorko alomzi ene hande e mandat de dépôt caggal kahiya fawedemo junggo hanki en ganduɗa ko gueɗe ɗe ganduɗa ko wat boniyankoɓe walla mbiyen terroriste kono kay faux et usage du faux woni sababu tigi dadiɓe leydi sénégal pawe makko junggo oɗon mo ganduɗa tumama wot boniyankagal ɗo e nder leydi sénégal ko amma ɗum kay o ummiri ko leydi Syrie o rewi ɗo e Dakar ganduɗa kay ko adi mo yetto Dakar ko Tripoli to Libye ene wonno rewi to Liban o rewi to leydi Italie leydi Turquie Ukraine la Jordanie l'Égypte ngoɗon ganduɗa walla mbiyen oɗon trajet foof on parcours kala jaynenkoɓe libération ndewnima ɗum ha gandi holi o gorko hol tigui to ummi kono holi kanko tigui rigui mbati huftidinde ɗum ne tawi nder hello nayɓo kono kay e hello jeeɓo ɓe cañi kaɗon haala Ousmane Sonko levé immunité parlementaire ɓe mbi ko on vendredi décisif ene wayno tigui sala koye ñalawma hande ɗo tigui walla mbiyen subaka hande o tigui Ousmane Sonko lefol hormo makko jogori ittede walla mbiyen somo notoyo walla o notoytako ɗum tagi jaynenkoɓe libération mbi ko on vendredi décisif l'assemblée se réunit en plénière aujourd'hui plénière o tigui manen to ñalawma hande o pourquoi j'invoque mon droit constitutionnel naturel et individuel à la résistance ene wayno noon o tugine walla mbiyen ko séparé walla mbiyen résistance salade tigui wonde wasi notiyade kanko Ousmane Sonko kono tigui gonnena walla mbiyen ganden ko hunde nde ɓuɓata tigui saabu dadiɓe leydi sénégal ko pirta noon kaɗon haala sala ɗum woni ko tawete nder jayne ndeɗon libération oɗon subaka ko noon tigui Moussa Niang jabanen jandi le soleil natal hoore lendiya hanki toto galle lamor ngo oɗon docteur walla mbiyenna oɗon ganduɗa ko cafro ene ŋesamo pikir tigui wala bo kono kayya e jimadi oɗon mo ganduɗa ko première dame woni Mariame Faye Sall ene ndara ɗum noon kono kay portable ne wone jungo mum ne waɗa manipulé ono wayno hoore lendi où nous avons donné l'exemple les autres doivent suivre kamɓe kay ɓe kokki exemple ko wone ɓesgu lendi ene foti rewe mabɓe rewde walla mbiyenna ñembude mabɓe kanko hoore ndi ɗum woni ko tawete nder hello tatabo ndeɗon jeyɗe le soleil koma ɗum ko ɓe garti oɗon pont mo Cambérène livré en octobre prochain ɓe koliti tigui prolongement section 2 mo ganduɗa ko VDN ɓe koliti tigui ma ganduɗa wattu rewede no hannirta ni e lewru octobre fandu so haji dalla ɗum ko hello mabɓe tatabo comité de pilotage installé ganduɗa ko projet d'adressage numérique ɗum ne tawi nder hello mabɓe sappo e jeenayyi kamɓe jeyne koɓe guindir immersion moɓe mbaɗi e lycée Lamine Guémo Dakar ɗum ne tawi nder hello mabɓe nayebo kamɓe jeyniyankoɓe ganduɗa ko le soleil kono guindirde hayso tawi kaali haala Ousmane Sonko caŋi hen ko gueɗe tati tigui ɓe mbi ko la plaignante entendue par le juge d'instruction e ñalawma hande o kamɓe jeynenkoɓe ganduɗa ko le soleil e subaka hande o ko noon tigui uddiren jayde stade natal ganduɗa ko Edouard Mendy gardien mo leydi Sénégal ene tawi tigui e ganduɗa e hello mabɓe adano kay gardien mo ganduɗa fettata ko to Chelsea e ñalawma hande o ɓe garti Europa League ɓe mbi ko Ligue des Sénégalais buteur heure ene wayno noon Sima siffle le 8e de finale Ousseynou Ba aussi qualifié ganduɗa ko baro leydi Sénégal keeɓi fartague tigui e nder clubaji mumen yaade tigui ngallo dal kono ɓe garti e gorko mo ganduɗa ko leydi Norvège o wiyete ko Erling Haaland kono kadi ɓe garti oɗon no ganduɗa ko fettata ko to Bayern Munich ko wiyete ko Robert Lewandowski ɓe mbi ko Haaland attaquant vedette de Dortmund Lewandowski est un buteur tellement fou ɗum ne tawi nder hello mabɓe jeenabo kono ɓe garti sala e natal oɗon mo ganduɗa ko hoorejo fédération sénégalaise de football maire mo Gorée maître Augustin Senghor kanko tigui Ahmad Yaya woni e Jacques Anouma mo ganduɗa kay ko hoorejo fédération ivoirienne de football ɓeɗo worɓe kala fodidiriɓe lefol ardade gomu confédération africaine de football ko hello mabɓe jeeɗiɗo kamɓe jeydenkoɓe stade jayde coftal ɓali nde sala jaaɗum ko woni ko tawete nder kelle gadane jayde leydi sénégal oɗo subaka kono noon tigui Moussa Niang Allah jarama gasi ha laaɓi kabaruji men robine dianiti garannoɗi men hannde joni noon en jaɓan toɓɓere men ɗiɗaɓa woni carika walla mbiyen divers hannde noon divers men yaari koye déclaration Ousmane Sonko mo waɗi hanki o mo huccodirno e jandiyankoɓe sen paari jubben seeɗa e vaccin mo ganduɗa kanko hoorejo leydi o o ŋeesima hanki kono e konngui makko o holliti e wonde so tawi Sénégal ɓesgu ngu jaɓani ñakkade kanko mo ittu ñakku dose uji ɗi o rokka ɗum hoddiɓe men beela kanko omo foti rokkidde ñakku oɗon ko fodde makko walla ala ɗum kadi ko namdal faade e onon yeeɓiyankoɓe kono eɗen gandi kam so tawi vaccin o ko coodade sooda ko haalis ɓesgu ngu so tawi ko haalis ɓesgu ngu wadde ko ɓesgu ngu jeeyi vaccin mumen o ala hay fodde wottere rokkiddemo so tawi kadi vaccin o ko dokkade ha joni rokka kadi ko ɓesgu ngu ha joni wadde ko ɓesgu ngu jeeyi ɗum
kadi o ala hen hay fodde wottere rokkidde wonɓe ɓeɗon o foti ƴeewede ko holno ɓesgu ngu famnirte holno ɓesgu ngu findinirte holno ɓesgu ngu funtirte fooɗe ara wawa ŋeesade ko ɗum mbeɗa sikki foti wonde kongui makko taw wona ɗiɗon kongui ɗo suuɗi gueɗel keddigel ngel ko Ousmane Sonko o hucciti hanki e jayndiyankoɓe gam haalde ko wone ɓerde makko eko faama hen eko tonga e nder déclaration makko o itti ko hunde nde foof o watti ɗum e dow hoorejo leydi ndi woni Macky Sall e kongui makko o tuumi tan ko on wonde kala ko heeɓimo hande walla kala ko woni dow mum kala ko musatamo ko on ɗon fawimo ɗum ɗon par ce que wona e makko fuddi kadi wona e makko gasata kono ha joni e kuddu makko holliti wonde oɗo ko hirsi ko so Allah jaaɓi ƴiƴam ɗon koye juuɗe mum dufata kanko heddiɓe ɓe jiida kanko heɓata ruttadade hen caggal mo yaaha hen ha nder kala ko heewi hen kadi kanko omo gaddi kadi o eerimo ɓesgu ngu nde arata rentire makko hare nde ɗum ɗon kadi sen paami ko noddude fitina ko noddude probléme aji ko noddude caɗele e nder leydi meɗen te mbe sikki leydi men wonko ɓuuri ɗo jojjude wonko ɓuuri ɗo waɗede ha heewi ko wona fitinaji te fitinaji kam mbe sikki en ganda ɗum jeeyaka e men te fotani ɗum ɗon kadi kanko wino e wonde so tawi levé immunité parlementaire makko ittama o waɗama convoqué 9h 9h05 o yaha kono hanke kongui makko o holliti wonde o jogorani notoyade ɓen saabu commission aɗa ko ne famɗi timmani ko sappo e goho foti wonde te ko jeenayi goni hen teɗi ɗum ɗon yonanimo kadi ha joni kongui ɗum ɗon so tawi ɗum ɗon so woodi ne wawi addude caɗele janggo e jaam saabu so tawi o addanama convocation o salima so dadiɓe tottama yamiroɗo yo jaa gaddudema gaddirtama ko par dole te ɗum ɗon mbiɗa wawi kadi wiide militaji makko ne mbawi darade ga mbiya ine kapto hunde nde kadi ko fitina ɗum noon yo yimɓe ƴeewo walla yoɓe jewtide koye mabɓe tan ha ɓuura famodirde Moussa Niakongol nanne ko noon tigui to dowirɗa ɗo ko ɗon tigui ƴettirami alhaali Ousmane Sonko ene wayno Sala Dia ko gorko mo ganduɗa no humpiti to ganduɗa ko batte ganduɗa ko droit no fewi no fewi no fewi uyi saabu bandiraɓe nde wi 9h05 mawnoto e oɗon so tawi 9h ittama 9h05 mawnoto e on saaha o fawnino hen ɓesgu Sénégal so tawi gueɗe ɗe ndewnama lawol wadde holliti ko ɗen gueɗe ndemani lawol ganduɗa ko felliti wasde nottiyade oɗon convocation mo ganduɗa kay wasde ganduɗa ko hormade mbiyen ko dosgal leydi Sénégal kono kadi mi faanma hen hunde wotere wonde tigui Adji Sarr loska manki no hannir ni darima yesso 18e cabinet kono Sonko wonko ganduɗa o sakti ɗum wonko ganduɗa o haali ɗum kono ganden tan on discours hanki ko discours patriote ko discours biyo ganduɗa ɓesgu Sénégal gaare keede banggam gaare kaɓe e banggam wadde mbiyen ko woni ganduɗa ko fitina tan jibinte e nder leydi he wadde eɗen ñagri ɓesgu Sénégal kala ganduɗa kala to goto kala wawi tewede ne ganduɗa jaam yiye résistance ne wawi wonde pacifique Ousmane Sonko ne wawi wonde pacifiquement omo wawi wadde révolté salade so tawi o mone gonga so tawi ko haalata ko kadi ne jojje makko omo wawi wonde pacifiquement omo wawi ɗumen nde ganduɗa ko ngeeso hoore leydi ndi so tawi ganduɗa ɓesgu leydi ndi ñakkaki mem hokku oɗon ñakku leyɗele hoɗiri ko Mauritanie en leydi Gambien kono kay mbiyen hoore leydi ndi ko c'est l'argent du contribuable mais mbiyen mo tan wadde ɗiɗon kongi so yi o suuti ɗum tan ko sensibilisation mataw ko hirjinde ɓesgu Sénégal beele yimɓe ne ñakko ko ɗum ɗon tan sabimo o suuti ɗiɗon kongi mi sikku ɗum ɗon kono kam ñakku ngu hoore leydi ndi wawa hokki ɗum saabu jeeya ngu ɗon ñakku jeeyi ɗum ko ɓesgu Sénégal Sala Dia ko ɗo tigui mbaynitirten bandiraɓe yeeɓi en koɓe ganduɗa ko Robin Diagne kono yeeɓi en ko Pindi TV rendiɓe golle men no haalir ni te tewteɓe nder no mbiɗen ni e Bawol leydi kala ko yimɓe wattuɓe o mbatteno haqqille to guude altine ñalawma hande o tigui ganduɗa kay haaɓe mbaɗa suivre no hannir ni waɗi kadi heure uji ɗi ganduɗa en garani tuma walla mbiyen en garani heure jafoɗeme tigui ganduɗa ko jeeyaɗo jeeya ko rondi jeeyaɗo jeeya hoore mum jeeya kadi ko rondi Sala Dia ko min hokkam ndowa en calminiɓe kamɓe foof yo Allah hokken yiide altine kono noon tigui Moussa Nia Allah jarama gasi ha laaɓi kabaruji men Robin Diagne ji garannoɗi men aljuma hande o kala ko fewani hen on ñagama hen yaafo en jetti en jarani caméramanoji men ɗi hani e montoraji men ɗi rawno kala ko moƴƴi hen ko kamɓe moƴƴinta minen waɗi amen ɗo tan ko joɗani ni addana moon kabaruji ko yidde weltinde moon tan e tintinde moon ko heewe e aduna ko ina teskade e balɗe amin tarde no fewi wona e amen koye haajuji ɗi walla koye tardement e laaɓi ɗi ko ɗum tan kono wona haydara sago amen ko arde law addana mon law ko heewi ko mbawon ɗum kadi hebde law nde tawno yimɓe foof ko jagguɓe on mbiyama yen weekend moƴƴo ha altine kadi so Allah jaaɓi e Robin Diagne ji kessi on jarama